Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal mon nanɗon wonande onon horɓe balɗe 21 oɗon natonoya 22. Alluwal mon nanɗon hande ko darɗe ɗiɗi julton. Darnde hen fof ko fatiha lawol gotol, qul huwallahu ahad laabi 3, sabbih isma rabbikal a'la laabi 3, inna anzalnahu laabi 3, suratul falaq laabi 3, suratul nasi 3. Wonande bawɗe cimoje ɗe janga ɗe mo wawaɗe janga ko wawi ko e nder majji. Wadde ngal ɗo alluwal jeygal ko wonande yaroɓe 21 ene natoya 22 jamma mon nanɗon ko darɗe ɗiɗi juulete. Kala hen darnde fatiha lawol gotol, qul huwallahu ahad laabi 3, sabbih isma rabbikal a'la laabi 3 saɗa wawi. Sa waƴƴa ko mbawɗa mbaɗa ɗon inna anzalnahu laabi 3 saɗa wawi. Sa waƴƴa ko mbawɗa mbaɗa ɗon falaqi 3, naasi 3. Falaqi noon woni qul a'udhu birabbil falaqi ha sura. So yama naasi woni qul a'udhu birabbin nasi ha sura. Ko nafila noon wona farilla. Sa waɗi keɓa moƴƴere wonde hende, sa ni jaddowoma jokku hajuma mbata yettindira an mbaɗa ko waɗɗima ko jokku hajuma mbaɗa keɓa moƴƴere wonde hende. Sa waɗi ka korowo, sa waɗan ka korowo wadde de non ɓuuri moƴƴude mbaɗa moƴƴere keɓa moƴƴere. Allah wallu, Allah rena no gondiɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ali Kola Sénégal. Alhamdulillah bil alamin. On jarama, wassalam.